so wiyama deɓe noon woodi komo yiyanima kono mo nananima ala gorko pullo mo tuuba koɓe mbiyata lion jotude mbima gaydi kono wallahi fulɓe e baɗɗe ne sembenaɓe gandi kam ɗon an ɓuura ñande sembe an ɓuura ñande dakaru an ɓuura ñande patron wuuro sire diya ali tambaru an ɓuura ñande duuɗe gorko pullo mo mbiyatmi lion fils de lion olof Njaay neena juddugo ren ndiyat ɓayde pullo faadi ke boroma gayni bugol ngol ƴeppona junde koko dere mawɓe jota ala jiiɗer ɗi ko seydi Diallo en calmini monsieur le maire Abou Thimmo maire liggiiɗo commune muɗum jonnuɗo wuuro muɗum tolnuɗo saaha muɗum wonno ɓe wima lamɗo ko nagge so ɓe ɓiɗatake ni ñamatake weddade en dagui an noon banɗen ɓe beddata on deɓe neɗɗo yodan saaha tan e haaltoɗe saaha ɓe mbi haade wari mo ala saaha kono haade ɓuuri wadde ko dañƴo saaha mo dañani haaltoɗe saaha Allah rokkima saaha maɗa ha timmi ndenduɗa e bande en ala artiste mo natani ɗo e semme turgande ma ko guiɗa bamal ha fayi less fowno Moustapha Boudema Seydi Diallo goto wawa wonde wuuro kono ne wawi wonde jikki wuuro wawa wonde leñol kono ne wawi wonde jikki leñol dede Allah waɗimo jikki semme dede Allah waɗimo jikki banden dede Allah waɗimo jikki leñol jammaji kewɗi noon kiirama e nder semme mbiyeɗa maɗa e Hamady Pati Konté leydi moƴƴi minde ma e Issa Kadibou minde ma e Issa maɗa Samba Diallo mboɗeɗi feelaji gawdi suuɗe sabare natamade Diallo nangue wulaɗi goto Allah waɗi sembe kono Déba waɗi sembe won noon temedere million compte bagge ko ñalade moƴƴere wawi ɗum temedere uddere poste ko ñalade moƴƴere wawi ɗum mbaɗɗi ha heewa ni ko ñalade moƴƴere wawi ɗum aduna ko duuro kam a dara gadde ko tiguere dugguɗo gañi fof ma gon inchallah rokkima saaha fewdu saaha ma minde noon woto hen ɗahiri Mamadou Alpha Hassane mbiyama lamɗo bose e kumin leñol ɗahiri Farmata Koti Samba Ɓolel ɗahiri Mamadou Alpha Hassane ɗahiri Farmata Koti Samba Ɓolel ɗahiri mo ceerno Amadou Dabiya ɗahiri mo ceerno Bocar Alpha
tare ultimo jom dokkal 8 millions 200 mille o je sa ko joyi ko mbaw ko jawaade wala jeddi gitari yaware on wi helamdo bosse ko mil leñe on neldi 7 millions 200 mille taw mi meeɗa yiide ko a wotti 7 millions 700 mille ɗum fof de min e toro ɗo min jiɗiran jiiɗo jaayi Mamoudou Salif Mamadou Mamoudou ñande wondude lewe jaayi albarka les 16 mois année 2025 timmani taw hay ɗewni manda amri banque de l'habitat Wourossogui 1 million francs CFA haɓɓude makko mi Massamba Yero Ba kono fana jooɗo galle Allah diri ko mboyɗa sin taƴe ma ham jabrella ɓe mbimo ko Mamoudou Houleye Mamoudou Ibrahima Sakho mbiyama almude mi onon so tawi ngoli wuli ceeɗe ñawli ngakali paaɓe ndugo kaɗa ha ngaari yo teddade e weeɗi yara ceɗɗo mo totta ceɗɗo mo wulata ɓandu ndu lilata yafirti a ceɗɗal ñande nuwaji ɓuuro ɓuuri yirɓede ko mbine maɗa Massamba Diallo noddi Amadou Abdoulaye Wan mbiyama beles o tororo ɗum leñede lowbaɗe Thank you.